Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Darsu arano on, ɓe lanndii ɗon question ji wano ɗi jeego. Kono ɓay hari ko e nder mukaddima on wonɗen, en wattoyay lannditagol question ji ɗin ka darsu ɗimmo. Ɓay Allah waɗii jooni deftere nden buy heɓii nde, ko yo en rewto. Darsuuji ɗin, ko yo hooti yahu rewto ka suudu, hara si tawii question lanndaama ka nder deftere, ɓay ɓe waɗi manhaji no janngirtee non, hara hooti waaway ekkitaade jaabagol ngol. Ko ɗum woni nafa janngugol deftere nden. Haray hannde eɗen janngude darsu ɗimmo. Haray darsu ɗimmo on ko wonɗo yewtude maana arkanul iman. Ɗen anndi deftere nden ko wonde firande en, fensitana en fii tugaale liimaanu ɗen. Jooni non, o yewtii en ka darsu arano ko yowondiri kon e nafa, ko wiyetee kon aqiida, maa ko wiyetee kon tawhiidi, fof ko gootum. O yewtii en batteeji ko woni kon e tawhiidi. Hannde darsu on ɗoo, o yewtay en woni maanaa ñoggaaɗo on mo tawata on no mooɓondiri nokku ngootu fii tugaale liimaanu ɗen. Ɗee ɗoo fof kañum kadi tugalal bee e ɗee tugaale ɗoo, o ɓeyday en fensitande yeeso maanaa muuɗum. O wi'i, al arkaan jam'u rukn. Al arkaanu jam'u rukn. Ko wiyetee arkaan, ko wi'ugol tugaale buy. O wi'i ɗoo jam'u rukn, maanaa mum ko waɗugol ruknu on jam'u, ko ɗum wiyetee arkaan. Ruknu ko gooto, ko mufrad, yaani ko tugalal gootal. Si innaama non arkaan, haray ko on ruknu gooto ɗuɗɗinaa wi'aa tugaale. Ko ɗum wiyetee jam'u rukn. Ko jam'ingol ruknu wiyetee arkaan. Ruknu on ko gooto, arkaanu on ko buy. Jooni non ko honɗum wiyetee ruknu? O wi'i, ruknu say'i jaanibuhul aqwa. Soɓɓundu goɗɗum ko senngo ɓurngo dolnude ngon. Wano ndee juulirde ɗoo, hinde mari coɓɓuli nayi njani. Ɗii coɓɓuli nayi njani, ko e hoore majji bente juulirde nden fawi. No koyɗe bente on mariri doole woo, ko non bente tedduɗo waawata fawaade e hoore muuɗum hara yerɓaali. Jooni non ruknu on ko tugalal ngal wiyetee ruknu. Ruknu ko tugalal. Maanaa mum no wona kadi soɓɓundu ɓurndu dolnude ndun, ka yowetee ɗon kala huunde. Jooni non, ruknu goɗɗum wo ko jaanibuhul aqwa, ko senngo mum ɓurɗum dolnude ɗum. Senngo ɓurngo dolnude ngon, ko ngon wiyetee ruknu. Ndee juulirde ɗoo, ngal daaluwal waawaaka faweede si wonaa e hoore tugaale dolnuɗe ɗen. Ko ɗum waɗi si tugaale ɗen lannaama wowleede fii mum, ko lutti kon soɗoto nder ton. Ko en ɗum waɗi ko tugalal ngal ɓuri dolnude dii ko fawotoo kon e hoore muuɗum. Wa kama anna kulla bina la yaqumu illa ala ususin qawiyatin sabita, kadhalika fa inna binaa hadha ad-din la yaqumu illa ala tilka al-arkan. O wi'i wano woniri non, maadi woo maadi, ndi waawataa daraade si wonaa hara ko e hoore ngooroondi dolnundi, ngooroondi tiiɗundi, ngooroondi tabitundi. Ko wa non kañum kadi maadi lislaamu on waawataa daraade si wonaa e hoore ɗee tugaale ɗoo ɗe. Yani lislaamu on waawataa mahaade si wonaa e hoore ɗee ɗoo tugaale. Diina kan, ka waawataa mahaade si wonaa e hoore tugaale. Kaa ɗoo diina, ka waawataa daraade e ɓaawo ɗee ɗoo tugaale. Kaa diina lislaamu no mari tugaale feeñuɗe golleteeɗe ka kene. Diina kan kadi no mari tugaale mariiɗe ka nder ɓernde, ko fiɓeteeɗe ton. Ko si ɗe fiɓaama non, no nden fiɓnde ɗon kadi dolniri woo, ko non ko fiɓaa kon ka lislaamu golle mun ɓurirta moƴƴude. Jooni, tugaale liimaanu ɗen jeego, kono wootii fiɓiri ɗe fiɓnde sellunde woo, ko non tugaale lislaamu ɗen jowi feeñirta golle muuɗum no laɓira. Yani no wootii joɓori ɗee tugaale liimaanu, o gomɗini ɗe moƴƴa moƴƴa. Liimaanu on selli e makko, tabiti, heɓi doole woo, ko non golle lislaamu ɗen feeñirta e juuɗe makko telen yaasi. Ɗum ɗaa no maraa ka nder ɓernde, kono ɗum ɗaa ko ko wonaa golleede ka yaasi. Julde nden, korka kan, zakka on, hajju on, ɗum ɗon ko tugaale lislaamu wonaaɗe golleede yeeso jamaa on. Ammaa tugaale liimaanu ɗen ko wonaaɗe fiɓeede hakkunde maa e an e Alla. Kono ɗii ɗoo ɗiɗi ko yaadayɗi, hay huunde yahataa e ɓaawo ɗuma. Si wootii fiɓii haa moƴƴi, o fiɓii haa selli, o gollaali, ko meere, ko o fiɓi kon ko meere. So o gollii haa labaama, o gollii haa yeɗɗi fota fota, kono o fiɓaa ko selli, ko o golli kon ko meere. Ɗii ɗoo ɗiɗi ko yaadayɗi. Ko ɗum waɗi kala ka Alla yewti fii liimaanu, o wattay ɗon fii golle. Kala ka golle feewuɗe wowletee fii mun fii liimaanu selluɗo bee watteera. Ko ɗum waɗi tugaale liimaanu ɗen e tugaale lislaamu ɗen ko ɗe yaadayɗe. No woodi en janngoyay yeeso fii fedde lislaam ɗi tawata miijooji maɓɓe e piɓle maɓɓe e nodditale maɓɓe e penaale maɓɓe no janngoyee yeeso. Ko wi'etee kon firaq addalla, yani feddeeji majjuɗi majjinayɗi yimɓe ɓen, majjini yimɓe ɓen ka piɓle maɓɓe. No woodi ton e ɗin feddeeji fedde moolanaande nde tawata haa jooni miijooji maɓɓe no huutoreede, hay si tawii innde fedde nden re'i. Fedde wi'eteende Al-Murji'a. En janngoyay fii mayre yeeso. En aroyay e nder aqiida ko janngeten, kono en yewtoyay ka fii firaquuji ɗin. Nden fedde, ko en ɗum ɓe wi'ani nde Murji'a. Ko kamɓe ɓe inni wonde hiɗa waawi gomɗinde Alla, gomɗinaa Nulaaɗo, gomɗinaa malayka, gomɗinaa ñalaande sakkitorde, gomɗinaa tugaale liimaanu ɗen fow hara no fiɓaa ka ɓernde hattaa ɗon. Sa juulaali lorrataa, sa hooraali lorrataa, sa ittaali jakka lorrataa, sa hajjaali lorrataa, sa gollaali hay fus, ko hattaa ko a julɗo. Nden fedde ko fedde majjunde, haa fewndo ɗoo ni no e nder leyɗe julɓe ɓen, innoowo min ko mi julɗo kono mi juulataa. Min ko mi julɗo kono mi hoorataa. Min ko mi julɗo mi hajjataa. Min ko mi julɗo mi wattataa ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Ko waɗi haray ɓe konti wonde awa liimaanu on ko ka ɓernde tun hattata, sa gomɗinii ka ɓernde yonii hay sa gollaali hay ɗum. Nden fedde no ton, miijooji maɓɓe ɗin no huutoreede, no woodi leyɗe julɓe fuu ɓe tawata juulataa. Sa lanndike ɓe ko hatta juulaa, ɓe inna, "A, liimaanu on ko gooto yoni. Sa gomɗinii haray lanni, laa yadurru ma'al iimaani zanbu." Ko bonnuɗaa o, ko bonnuɗaa si tawii ɗa wondi e liimaanu, haray ɗum lorrataa e fus. Sa waɗi junuubu tampintaa, sa sali gollude hay fus tampintaa. Ɓe yi'ata no jooɗii, no juuleede, haaju maɓɓe alaa, ɓe konti ɗum kamɓe, ɓay ɓe gomɗini yoni. Ɓen ko faljuɓe. Alqur'aana on fof, kala ka Alla yewti fii aamanu, o wattay ɗon amilu. Aamanu, amilu. Aamanu, amilu. En anndi ɗii ɗoo ɗiɗi ko sankere wootere fiɓondirnde, hay huunde waawataa yahude e ɓaawo ɗuma. Sa gomɗinii haa janngo, a gollaali, gomɗinal maa ngal ko meere, ngal sellaali. Si tawi a gollii haa janngo, si tawi a gomɗinaali, golle maa ɗen ko meere, ɗe nafataa hay fus. Ko ɗum waɗi ɗii ɗoo ko yaaday. Jooni non maadi kaa ɗoo diina waawataa daraade si wonaa e hoore ɗee tugaale ɗoo. ولا يدخل المسلم في الإسلام إلا إذا صدق بها تصديقا جازما. Julɗo naatataa e nder lislaamu on, si wonaa si o gomɗinii ɗee ɗoo tugaale lislaam, gomɗinal sellungal, fiɓiingal, ngal tawata yerɓataa few. Ko ɗum wiyetee al iimaanul jaazim. Ko liimaanu mo tawata no fiɓii haa yoori, himo seeraa haa ŋaɗi, o yerɓataa few. Ko ɗum wiyetee liimaanu selluɗo. Hara oo liimaanu ɗoo, hiɗa fiɓi mo, himo yoori ken. Ko fiɓuɗaa kon, sikke woo naatataa e makko, hay nokku o yerɓataa, himo yoori ken. Ko ɗum wiyetee al iimaanul jaazim, al itiqaadul jaazim. Ko ko tawata sikke woo yollataako e mum, hay nokku alaa ka yolbiri. No seeraa haa no ŋaɗi, hay huunde e sikke, hay huunde e naatitaaku, hay huunde e waɗugol e ɗiɗi naatataa e muuɗum, no selli ken. Jooni non goɗɗo waawataa naatude e lislaamu on, si wonaa tuma o gomɗini ɗee tugaale ɗoo ɗen, gomɗinal sellungal ken, ngal tawata yerɓataa few. Wal iimaanu fil lugha, ko wiyetee liimaanu ka haala Aarabu, at-tasdiiqul jaazim, ko gomɗingol ngol tawata no selli, no seeri haa yoori. Ko ɗum wiyetee at-tasdiiqul jaazim. Gomɗinirgol ko sutaaki, wa si hiɗa suti. Hiɗa gomɗini, hiɗa hooli, hiɗa selliti, hiɗa fiɓi haa satti, hay huunde yerɓintaa ɗum ɗon, hay huunde e sikke naatataa e mum. Ko gomɗinal wondungal e pellet. Anndi si no wondi e pellet, haray hay huunde e waɗugol e ɗiɗi alaa. Ko ɗum wiyetee al iimaanul jaazim. Ko gomɗinal wondungal e pellet, waawi wa si tawi ko a sutaaki kon, hiɗa fellitiri ɗum ɗon wa si tawi hiɗa suti. Ko ɗum wiyetee iimaanu ka lugha. Haala Aarabuɓe ɓen, si ɓe inni aamana bis shay'i, maanaahu saddaqa bihi tasdiiqan jaaziman. Si ɓe inni o gomɗinii huunde kaari, maanaa mum ko o hoolike ɗum ɗon hoolande nde tawata no selli, nde tawata no wondi e pellet, nde tawata hay huunde e waɗugol e ɗiɗi alaa nder ton. Ko ɗum wiyetee iimaanu ka haala Aarabu. Ammaa si iimaanu wowlaama ka haala diina, ka haala sari'a, haray ko ko jogodiri e piiji tati. Aranun ɗum, at-tasdiiqu bil qalb, ko gomɗingol ka ɓernde, kon ko hooliɗaa ɗon, hara a fiɓu ɗum ka nder ɓernde. Wal iqraaru bil lisaan, e qirragol ko gomɗini kon ka ɓernde, qirroo ɗum kañum kadi ka ɗemngal wowla. Wal amalu bil arkaan, e gollirgol tere ɗen. Si tawii iimaanu wowlaama ka sari'a, haray ko faandaa ko piiji tati. Ko hen ɗum, ko at-tasdiiqu bil qalbi wal iqraaru bil lisaani wal amalu bil arkaan. Liimaanu on si innaama kaari ko mu'min ka sari'a, haray ko faandaa e mum, ko hoolike ko wowlaa ɗon kon, o fiɓi ka ɓernde, o wowli kadi ka ɗemngal, o golliri tere ɗen. Si ɗii ɗoo tati non timmanii goɗɗo, haray o wonii mu'min. Haray o heɓii iimaanu ka sari'a. Iimaanu on ka lugha no sella ka wi'a, mi gomɗinii kala huunde ko tawata mi hoolike. Hara ɗum ko ka haala Arab. Hara a fiɓa ko gite ɗen tun gomɗinirta. Ko waɗi a yi'ii a tawi ko kañum ni. A yi'ii kaari no yalta ɗoo, hiɗa waawi wiide mi hoolike o yalti. O naatii, wi'aa mi hoolike o naatii. O darike, mi hoolike o darike. Kono si wi'aama iimaanu ka sari'a, haray ko faandaa e muuɗum ko gomɗingol ɗee tugaale lislaam, ɗee tugaale iimaan, ɗee tugaale ka diina, gomɗinira piiji tati. Fiɓa ka ɓernde sellugol muuɗum e wonugol muuɗum ko goonga. Yiltoo wowla ka ɗenngal. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ko si wowla ka ɗenngal ɓaawo o fiɓude ka ɓernde. Yiltoo o gollira tere ɗen ko on la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi lanndii mo kon fof. Si o si heɓii ɗum ɗo, haray o heɓii ko wiyetee kon iimaanu ka sariya. Wa arkaanul iimaani sitta, tugaale liimaanu ɗen ko ɗe jeego. Ko ɗen ari ka hadiise Jibril, mo tawata on fii makko no anndaa, himo lolli haa kala ko yewtetee fii ko yowondiri e tawhiid, kala ko yewtetee fii ko yowondiri e piɓle piɓeteeɗe ɗen ka sariya ko selli, haray fii on hadiise Jibriilu wowlete fii mum. Ko waɗi mo toɗɗii ɗon tugaale lislaamu ɗen, o toɗɗii ɗon tugaale liimaanu ɗen, o toɗɗii ɗon ɗen tugalal ihsaanu ngal. On hadiise Jibril, himo fensiti ɗum ɗon, himo laɓɓini few. Jooni non, tugaale liimaanu ɗen ko ɗe jeego. Aranun ɗum, al imaanu billahi ta'ala. Ɗiɗi on, al imaanu bil malaa'ika. Tati on, al imaanu bi kutubillahi ta'ala. Nayi on, al imaanu bir rusul. Jowi on, al imaanu bil yawmil aakhir. Jeego on, al imaanu bil qadar khayrihi wa sharrihi. Tugaale liimaanu ɗen ko ɗee ɗoo jeego. Jooni non, o ñogganii en ɗe, kono deftere nden fow haa nde lanna, ko ɗee ɗoo jeego wonaa sarheede. Ko ɗee ɗoo jeego wonaa ɓanngineede fii majje. Ko sarhugol ɗee ɗoo ɗen woni ndee deftere men ɗoo nde fow. Wa qad zakara Allahu subhanahu arkaana al-iman fi awwali surati al-Baqara wa wasatiha wa akhiriha. Allahu on yewtii en fii tugaale liimaanu ɗen ka arannde Suuratul Baqara, e ka hakkunde Suuratul Baqara, e ka rawnoode Suuratul Baqara. Suuratul Baqara fuɗɗori yewtugol en fii tugaale liimaanu ɗen, on mo wiyetee mu'min. Ka hakkunde cortewol kadi, Suuratul Baqara fensitani en ɗon kadi aaye ɗe. O yewti en ɗon kañum kadi fii ɗee tugaale liimaanu. Ka lannoode Suuratul Baqara kadi, o timminiri cortewol ngol sifa ko fuɗɗornoo ngol ɗon, yewtugol fii tugaale liimaanu ɗen. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Alif lam mim, zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin, alladhina yu'minuna bil ghayb." Ko ɗon o continue. Yu'minuna bil ghayb, ko ɗon o addi ɗen aayeeje jeego yewtuɗe fii tugaale liimaanu. Aayeeje jeego no e arande Suuratul Baqara, hiɗe yewti fii ɗee ɗoo tugaale liimaanu. Neene mum on e baaba mum, ko hen ɗum, ko yu'minuuna bil ghaybi, ko gomɗingol ko wirni. Sabu na ɗee tugaale ɗoo ɗen jeego non, e fow hiɗe wirnanii. Si tawii non goɗɗo gomɗinaali ko wirni, haray o fuɗɗaaki taw. Ko tuma o gomɗini ko wirni kon taw haa o hoolii ɗum tabiti ka ɓernde. Si o woni non hannde kadi o fuɗɗike diina kan. Haray o fuɗɗike diina kan. Ko tuma o woti hoolii kon ko wirni ɗon taw, si o golla ko lutti kon. Ko ɗum fuɗɗortee taw. Allah subhanahu wa ta'ala ko golle makko ɗen feeñanma. Jaati makko kin no wirni. Malaykaaɓe ɓen ko golle ɗen feeñanayma. Ɗi jaatiji maɓɓe ɗin no wirni. Ɗi ko wa non kadi wahayu on ko nulaaɓe ɓen addi kon no wirni. Ɗi ko wa non kadi yiite e aljanna no wirni. Ɗi ko wa non kañum kadi defte ɗe a yi'aali ɗen, ko ɗe ardunoo e mum kon ko wahayu ko nulaaɓe ɓen yottini. Ɗum kadi no wirnani ma ko yaa gomɗin ɗum a yi'i no feƴƴi ɓe yottini. Ko wa non kañum kadi gomɗinaa hoddiroore Allah nden e taƴaale makko ɗen. Taƴaale Allah ɗen, hoddiroore makko nden, a gomɗinay ɗum ɗon kadi no wirnani ma. Allah ƴellintintaama e muuɗum. Ko si tawi wonni a hoolike ɗum ɗoo fof ka ɓernde ma, haray a fuɗɗike gomɗinal ngal. Si a fiɓii ɗum ɗoo, a wowlii, a gollii, haray hannde kadi a wonii gomɗinɗo timmuɗo. Haray a wonii mu'min. Haray a siforaama wi'eede mu'min. Alladina yu'minuna bil ghayb. Bil ghaybi on no naati tugaade liimaanu ɗen fof. O watti ɗon no wa yuqimuna salat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ɗum ɗon ko ɗum o wuttitori corte wongo. O yewti fii mu'min aayeeje jeego. O yewti fii kaafiri ɗon aayeeje ɗiɗi pet ma tati. O yewti fii munaafiki aayeeje 13 nokku ngu siguraani. Hollugol ɓen ɗon fof liimaanu maɓɓe on sellaa woni. Ko ɗum waɗi si ɓe feni. Liimaanu maɓɓe on sellaa, ko ɗum waɗi si ɓe janti. Liimaanu maɓɓe on sellaa, ko ɗum waɗi si ɓe sikkiti. Sifa ɗum non, o soggi ɗon sifaaji maɓɓe ɗin, haa timmi aayeeje 11. Ɗum ɗon fof ko eno waɗi ɗum, ko ɓay iimaanu bil ghaybi on heɓanooki. Si iimaanu bil ghaybi on heɓike, hara sikkitaare alaa e muuɗum, ko lutti kon e ɗii sifaaji ɗaa fof heɓatanooki. Kala ka yiɗaa goɗɗo bonni, anndu iimaanu makko on wuytike. Ka yiɗaa waɗi junuubu o, anndu ko iimaanu makko on jippi. Tension on no jippaade seeɗa seeɗa. Jippoto ɗum woni. Ka o bonni kadi o, anndu liimaanu on ɗuytike. Ko ɗe, ɗii bonnereeji, ko ɗin woni jippinde liimaanu on. Hay mo ka niveau toowɗo. Kono bonnere nden jippini, bonnere nden jippini, bonnere nden jippini, haa aroyi ka fuɗɗoode. Koy ɗum holli ɗum fof ko liimaanu on woni dolnaani. Kono liimaanu on dolniri o, ko non golle moƴƴe ɗen ƴawirta. No liimaanu on tiiɗiri o, ko non golle moƴƴe ɗen ƴawirta haa hewtoya ka imma. Ka qiimum dow. Ɓen anndi fello mo ƴaway, ko ƴaway woni haa o hewta ka qiimum, ka hattata ɗon dow ton. Liimaanu neɗɗo non no ƴawa haa hewta dow ton sabu golle moƴƴe ɗen. No jippoo kadi haa hewta ka ndanka ley, sabu hen ɗum anngal dolnugol liimaanu. Jooni ɓee naafiqiiɓe ɗoo, ɗii sifaaji maɓɓe ɗoo, ko acci o ɗii ɗoo fof heɓo, ko ko attoraa kon woni heɓanooki. Sikke no nder ton. Ko on sikke ko ɗum addi ɗii sifaaji ɗaa fof heɓaade. O wi'i, wa qad zakara Allahu subhanahu wa ta'ala arkana al-iman fi awwali surati al-Baqara wa wasatiha wa akhiriha. Qala ta'ala, alladhina yu'minuna bil ghayb, wal ghaybu ma kana mughayyaban anil uyun. Ko wiyetee ghaybu, ko kala ko gite ɗen yi'aali, ko kala ko wirnanaa gite ɗen, ko ɗum wiyetee ghaybu. Jooni, banu Aadama no mari gite ɗiɗi ka ɓanndu makko. Gite ɓernde e gite hoore. Gite ɓernde ɗen no yi'a goɗɗum ko gite hoore ɗen yi'ataa few. Gite hoore ɗen kadi no yi'a goɗɗum ko tawata gite ɓernde ɗen gomɗinaa ɗum few. Jooni non, gomɗingol ko wirnii kon, ko golle gite ɓernde ɗen, hinaa golle gite hoore ɗen. Ko waɗi gite hoore ɗen yi'ataa ɗum? La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar. Gite hoore waawataa heftude jaati Alla ɗin. Yi'ataa jaati Alla ɗin, heƴataa e majji. Yi'ataa, waawataa heftude jaati ɗin. Kono non, gite ɓernde ɗen no waawa gomɗinde. Si gite ɓernde ɗen gomɗini, haray hannde kadi ko gite hoore ɗen wonata yi'aali ko gite ɓernde ɗen jaɓi kon, ɗum ɗon lorrataa e mum. Ka woni ɗoo, no gasa hara a yahaali e leyɗe buy e nder aduna on. Kono fii gite hoore ɗen yi'aali ɗen leyɗe, hiɗa gomɗini ɗe woodaa, sabu daliilaaji woodeede majji on waɗi haa ɓernde maa nden hooli. Ɓernde maa nden hooli. Ka woni ɗoo no ka Sahara, a yi'aali Mina. Kono, sabu dalilaaji jokkondirɗi ɗin, wonde yi'uɓe yi'i, wowlaama kadi, tabitinanaama haa dalilaaji buy heɓike no wooda, gomɗinaa ka ɓernde ɗoo wonde Mina no wooda. Fii gite ɗen yi'aali Mina, hatta hiɗa hooli no woodi leydi wi'eteendi Mina. Fii gite maa ɗen yi'aali Amerik. Gite hoore ɗen yi'aali, kono gite ɓernde ɗen no hooli leydi, no woodi leydi ndi Amerik. Ko non kadi, fii gite hoore maa ɗen yi'aali laahara. Kono gite ɓernde maa ɗen si gomɗinii laahara no woodi, yiite no woodi, aljanna no woodi, malaa'ika no woodi, fii gite hoore ɗen yi'aali lorrataa ɗum. Hatta ko a gomɗini. Gite hoore ɗen no limitanaa, kono gite ɓernde ɗen maraa limite. Kañum no waawi yi'ude ka woɗɗi. Si ɗee non gite ɓernde wumi, ko ɗen ɗon woni haray joom mum majji. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Innaha la ta'mal absaru, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur." Si ɗee ɗoo wumi, ko ɗum wiyetee mbumɗan. Hinaa ɗee ɗoo ko wumata ton. Si gite hoore wumi, si gite ɓernde no yi'a, haray woni hinaa bunɗo. Ko si tawii gite ɓernde ɗen non wumi, hay si gite hoore ɗen no yi'a, haray woni ko bunɗo. Ko on ɗon sifa on Allah sifi ka suuratu Taaha, "Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira." Hari ko gite hoore ɗen wonnoɗaa yi'ude. Qad kuntu basiran on, hari ko gite hoore ɗen wonnoɗaa yi'ude. Allah taala, "Kadhalika atatka ayatuna fanasitaha." Fanasitaha. A gomɗinaano ɗe ka ɓernde maa, gite ɓernde ɗen yi'aano. Jooni non ko ɗum waɗi si mooɓaɗaa hannde ko a bunɗo. Gite hoore ɗen ko yi'ata kon, si gite ɓernde ɗen wumi, ko on wiyetee bunɗo. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala, nde mo yewta fii heeferɓe ɓen, ko ɓe yi'ata woo, ko ɓe yi'ata, ko o wi'ata ko ɓe bunɓe. Nde Allah no yewta fii keefeero, o wi'ataa mo yi'oowo, o wi'ata ko bunɗo. Ko ɓen wiyetee, "In hum illa kal an'ami, bal hum adal." Allah wi'i ɓe ko ɓe wumu. Ɓen wumuɓe ɓe ɗowete woni. Oo, iɓe yi'a. Kono, ɓay ɓe alaa yiide haqiiqaaji ɗin, no fota waɗi ko ɓe bunɓe. Ko ɓe wiyetee bunɓe. Bunɗo ɓernde nden ko on wiyetee bunɗo. Bunɗo hoore nden on ɗo wuma. Jooni non, o wi'i, "Wa huwa kullu ma umirna bil imani bihi mimma ghaba an absarina." Ko wiyetee gayb, ko kala ko wirnanii gite hoore ɗen. Kon ko wiyetee non gaybu ko yamiraɗen yen gomɗin, ko kala ko yamiraɗen yen gomɗin ko tawata no wirnanii gite hoore men ɗen, hara en alaa yiide. Wo, ko honɗum woni ɗum non? Wa huwa Allah, ko jaati Allah kin. Wal malaa'ika, e malaa'ikaaɓe makko ɓen. Wal ba'th, e ummutal ngal. Wal jannatu wan naar, e aljanna e yiite. Wa kadhalika al qadar, ko ani kañum kadi taƴaale Allah ɗen. Jooni ɗum ɗoo fof ko gaybu wi'aa. Jooni non si goɗɗo wonay mu'min, ko laa budda an yu'mina bil gayb. Ko ko wiyetee gaybu ɗoo bee o gomɗina ɗum. So gomɗinii ɗum ɗon, haray o wonii yi'oowo. Haray aduna on hentanike mo, laahara on hentanike mo. Fii Allah hentanike mo. Fii ko o tagi kon hentanike mo. Ɗum ɗon, so o yi'ii ɗum ɗon, ɗum hannde kadi ko yaltitani mo kon fof, haray no weeɓi. Haray huunde suuɗanaaki mo, o yi'ii e niwre. Haray o yi'ii e niwre. Summa qala subhana, "Walladhina yu'minuna bima unzila ilayk," ay yusaddiquna bil Qur'anil munazzali alayk. Hiɓe gomɗini Alqur'aanaare sippinaande nden e maa, hiɓe gomɗini wonde ko nde wahayu, wonaa nde haala neɗɗanke ni, ko nde wahayu immorde ka Allah. Wahayu on non ko huunde suuɗiinde, nde tawata ko Allah woni sowndaade nde, mo o hertinani yottingol on wahayu e jiyaaɓe makko ɓen. Ko ɗum wiyetee annabaajo. Jooni non, Alqur'aana on ko wahayu jippinaaɗo, mo tawata ko Allah subhanahu wa ta'ala immini Jibril, o ari o yottini on wahayu. Wa ma unzila min qablika, ay al-kutubul munazzala ala al-anbiya'i min qabl. Defte jippinaaɗe ɗen e annabaaɓe ɓen ko atti ma an. Foti gomɗina wonde annabaaɓe buy feƴƴi, ɓee ɗoo ɓe jippinanano defte. No ɗen defte jippinira, ɗum ɗon kadi fensitoyte yeeso. Ko defte jelu jippi, ɗum ɗon kadi fensitoyte yeeso. Ko defte henɗe woni mawɗe ɗen, ɗe tawata ɗen no mooɓi ɗee luttuɗe fof. So a jogike ɗen ɗon, a hoolike ɗen ɗon, haray no fota so a hoolike luttuɗe ɗen fof. Ɗum ɗon kadi fensitoyte yeeso. Tuma nde eɗen jannga Al-Kutubul Munazzala, on saa'i ɓe sifanto en defte jippinaaɗe ɗe tawata ɗen no ƴelliti e hoore luttuɗe ɗen fof, e no sansaaɗe ɗen sansiraa non. E ko en ɗum addi yo ɗe sanse. E nde nde sansataake ɗoo haa ñande darngal, ko en ɗum addi yo nde ronke sanseede. Gooto waawataa nde sansude. Si goɗɗo hannde ni, o woni mulhid, o woni mo gomɗina, o woni kadi wallitotooɗo fennugol ngol. So o ɓeydii madda gooto e Alqur'aana on, ɗoo yo lannu mo ɓeydude, haray anna on fof anndii o madda ɗoo ɓeydan. So o ɗuytii toɓɓere wootere e nder Alqur'aana on, ɗoo yo lannu nde montude, haray anna on fof anndii toɓɓere montaama ka Alqur'aana. Gunndoo ɗum ɗon on, en janngoyay ɗum yeeso nde eɗen jannga fii Kutubul Munazzal. Wa bil akhirati hum yuqinun. Ɗum ko fii ñalaande sakkitorde nden. Ɗum ɗon fof ko awwal Suratil Baqara yewta. Wa qala subhana fi awasiti Suratil Baqara. Allah toowɗo on daali ka hakkunde Suratul Baqara, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Haa ka on aaya hatti ɗon. On aaya ɗon kadi ko mooɓuɗo tugaale liimaanu ɗen fow nokku ngootu. Tamere nden fof himo mooɓi ɗon. Bal himo mooɓindiri neediiji lislaamu ɗin fow ɗon. Kala ko haɗa e ko yamira, ko tawata mo waɗi ɗum o wonay julɗo selluɗo liimaanu, maa mo waɗi ɗum o wonay julɗo mo liimaanu mum ɗuyti, fof mum no mooɓindiraa e on aaya wi'eteeɗo, "Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi, walakinnal birra man amana billah wal yawmil akhiri wal kitabi wan nabiyyin." Haa ka aaya on hatti ɗon, aaya on ko mo aaya 177 ka Suratul Baqara. On ɗon kadi o yewti fii arkanul iman. Bal o yewti fii ko wiyetee kon birra ɗum. Wa qala subhana fi akhiri Suratil Baqara, Allah toowɗo on daali ka lannoode Suratul Baqara, "Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billah wa malaikatih wa kutubih wa rusulih la nufarriqu bayna ahadin min rusulih wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir." Ɗon kadi o yewti ɗo fii tugaale liimaanu ɗen, ko aaya ɗo ɗen o hombiri cortewol wi'eteengol ngol Suratul Baqara, ɗon kadi o yewti fii tugaale liimaanu ɗen. Al imanu bil qadar, imanun bi muqtadal kamalil ilahi. Gomɗingol taƴaale Allah ɗen. Gomɗingol ɗe, ko ɗum ɗon wi'etee gomɗingol ko timmal reweteeɗo on holli kon. Ko ɗum wi'etee muqtadal kamalil ilahi. Timmal Allah reweteeɗo on ko ngal ɗon holli kon. Ko ɗum ɗon ɗen imaanu bil qadari on sifi. Yani ko ɓay Allah no timmi, ko ɗum waɗi himo mari qadar. Ko on qadaru ɗon kadi waɗɗii en gomɗingol. So a gomɗinii qadar, haray a timminii liimaanu. Ko ɗum waɗi tugaale ɗen jeego, ko imaanu bil qadari on timminira. E nder ko janngoytee kon fii fetteeji, En janngoyay ton kadi fii yedduɓe qadaru on, e gomɗinɓe qadaru on kañum kadi haa riiwi e golle neɗɗanke ɗen nder ton. Nden fedde ɗon kadi en janngoyay nde wi'eteende Alkadariya. Tuma yawtoyɗen ɗo, en janngoyay nden fedde kadi wi'eteende Alkadariya. Ɓen yimɓe ɗon kañum kadi ko adduɓe miijooji, addi fiɓre, addi penaali, ko tawata naatay e sikkintingol yimɓe ɓen aqiida maɓɓe on. Nden fedde ɗon ɗen kañum kadi en yewtoyay fii mayre ko honno ɓen ɗon kadi yeddiri kadar. Haa fewndo ɗo kadi miijooji maɓɓe ɗin no saakiti e hakkunde jamaa on. Kasara non ɓe tawata ɓen duɗaaki e duɗal Lislaam. Hara ko duɗal portooɓe ɓen ɓe duɗi e mum. Ko hasii kon e maɓɓe, maa duɗiiɓe e duɗe Lislaam, kono hara ɓe faamaali no Lislaamu on lanndori non fii ngal tugalal ɗon. Buy e maɓɓe kañum kadi no jiima e nden ɗon lowre. Woɓɓe wonkiiji maɓɓe ɗin lanndoo hoore maɓɓe. Ɓe naha. Ɓay Alla winnino lan ko mi malkiseteeɗo, ko en no mi juulanta hannde kadi. Lanni, mi acci ɗo. Mi yo hoore hoore ɗum. Lanni. Si Alla winnanno ko mi mala, aray haaju an e gollugol hannde kadi. Lanni. Mi lannaama winndeede, mi silaataama. Mi alaa yanngaade hannde kadi. Bon, si kadi miijooji no yiilaade haa jooni e ɓerɗe yimɓe ɓen, ko miijooji ɗi fedde bonde e feddeeji Lislaamu addunoo, wi'eteende Alkadariya. Ɓen ɗon kadi ko yeddugol ɗee tagaale Alla, e riiwugol haa tawata ɓooƴi ɗoofaama kattanɗe ɓanndu muuɗum ndun, e kattanɗe haqqille mun ɗen, e kattanɗe binde mun ɗen, haa ɓooƴi wona jooni, waawa si tawi woni kanko ka o woni ɗon, façon no o woniri non, e ella diina kan, haaju makko alaa e gollugol. O inna o alaa yanngaade, ɓay so o winnano ko naatoo aljanna, bonnitataake, o alaa yanngaade. So o winnano kadi ko naatoo yiite, bonnitataake, o alaa kañum kadi delfude hoore makko. Yo gere o fakkito tuuroyi ko o faala, o bonnira no o faalira, o fakkito geddi no o faalira. Ɗin miijooji kadi haa jooni no lutti e defte e feddeeji. Ɗum kadi no saakiti e hakkunde ɓe tawata liimaanu mum no selbi, haa jooni hiɓe lewƴi e ɗum ɗon. Jooni non, aqiida selluɗo on laɓɓinanay en fii en ɓeydu faamude ko honno wi'etee alqadar. Ko bee gomɗinen ɗum, en gomɗinaali qadar on, haray naa en julɓe. Ko waɗi iimaanu bil qadari ko ruknun min arkaanil iimaan. Lam yadkuril Qur'aanul Kariim al iimaana bil qadar bi i'tibaarihi ruknan mustaqillan min arkaanil iimaan. Alqur'aana on, o yewtaali fii gomɗingol taƴaale ɗen e innde wonde ko o tugalal weddiingal, tugalal wonngal feere e nder tugaale Lislaamu ɗen. Ko woni, Alqur'aana on yondinor tugaale jowi yewtaaɗe ɗen ka nder deftere Alqur'aana, al iimaanu billaahi wal yawmil aakhiri wal malaa'ikati wal kitaabi wan nabiyyiin. Wano arii non ka o aaya, laysal birra an tuwallu wujuuhakum, haa ka hatti ɗon. Wa sirru fii daalika, ko en ɗum woni gunndo, ko tawi kon Alqur'aana on, o wattaali iimaanu bil qadari e nder aaya, sifii ɗon tugaale iimaanu ɗen. Wa daalika li anna al iimaana bil qadar daakhilun dimnan fil iimaani billah. Ko ɗum waɗi ngal ɗon waɗaaka tugalal feerewal, kanngal tun ngal winndaa feere. O wi'i iimaanu billaahi. Himo waawno wattude ɗon al iimaanu bil qadar, hara ka Alqur'aana. Kono Alqur'aana on, ƴi'al Alqur'aana ngal wowlaali fii iimaanu bil qadar, yo ngal wonu tugalal ngal tawata ko tugalal feerewal, weddiingal, dariingal feere, wano tugaale luttuɗe ɗen wowliraani. Ko ɗum waɗi Alqur'aana on wowlaali fii mum. Ko waɗi Alqur'aana on no e nder tabi'a makko on, wonde no nde waɗi non kayre, nde ñoggay piiji ɗin. Si nde fensituno piiji ɗin fof, nde heƴataano ka juulirde. Si Alqur'aana on fensituno piiji ɗin fof, nde heƴataano ka juulirde. Kono nde ñoggay piiji ɗin nde taƴindo. Alqur'aana on kañum taƴindoto. Hiɗen anndi si goɗɗo rewii laawol taariingol ɗo, goɗɗo taƴindike ɓe fottoyay ɗum. Haa Alqur'aana on non taƴindoto. Jooni, iimaanu bil qadari on, tawi no naati e nder iimaanu billaahi on, hatojinaaka o waɗee kanko tun feere, sunna on yonii ko ɓanngina fii makko, Alqur'aana on mo no gomɗini Alla, haray himo gomɗini golle Alla ɗen e nder ko gomɗini Alla kon ka. A gomɗinay Alla, hara a gomɗinaali golle makko ɗen. Jooni non, si a gomɗini Alla ɗum ɗon tabiti, hatojinaaka o watta ɗon kadi gomɗingol golle makko ɗen. Innaama a gomɗinii mo kanko, haray yonii golle makko ɗen fof a gomɗindu e nder ton. Ko ɗum waɗi o inni, o naataali iimaanu bil qadari e aayeeje wowluɗe ɗen fii arkaanul iimaani ka Alqur'aana fii hen ɗum, iimaanu bil qadari on no soomi e nder liimaanu billaahi on. No naatori nder ton, no soomi nder ton. E hoore ɗum non kadi ko sunna on fensiti kon. Sunna on ɓanngini iimaanu bil qadar. Tugaale ɗen, ɗe fof ɗe fensitaama ka hadiise Jibril. Jooni hatojinaaka Alqur'aana on fensita fof, o accanay sunna on fensita ko lutti kon. Kanko on so wowlii ko ɗaɓɓetee kon fof nder ton, Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓannginay ko lutti kon. بل هو جزء حقيقي منه، لأن تقدير الله سبحانه لما يجري في هذا الوجود هو إيمان بعلم الله سبحانه وعموم مشيئته وشمول قدرته وعلو سلطانه وقهره. O wi'i wonde soodenna gomɗingol ɗee ɗoo taƴaale ko geɗun go'o kun tawata ko geɗun tigi tigi hun e nder gomɗingol Alla. Ko geɗun kun tawata ko geɗun tigi tigi hun non e gomɗingol Alla ngol. Fii hen ɗum, sabuna ko Alla subhanahu wa ta'ala woni hoccirde, ko woni waɗude kon e hoore tagu ngun, ko woni tagu waɗde kon e nder tagu ngun, ko ɗum wiyetee gomɗingol anndal Alla ngal. Si Alla anndaano, o moƴƴinayno fof ko o moƴƴini ɗoo. Si Alla na anndu ɗum, o humpitotono fii ko woni e nguu tagu fof, hay jarra mo haray mo humpitii fii mum. Majjuɗo no waawi heɓude ɗum. Si tawiino hoddiroore makko nden dolnaaki, muyɗe makko ɗen tawa no huttiti piiji ɗin fof, no mofti kattanɗe makko ɗen fof, e jogagol doole toowuɗe, e jogagol polgal timmungal, gomɗingol Alla ngol, ɗum ɗoo fof no yollii nder ton. Ko e laana woota yolli. So a gomɗinii Alla tun, haray a gomɗinii o muuyay. So a gomɗinii Alla tun, haray a gomɗinii o hoddiray. Si a gomɗinii Alla tun, haray a gomɗinii ko o annduɗo, anndal timmungal, ngal uytaaka. Haray a gomɗinii kala doole makko ɗen maraa limite. Kanko doole makko ɗen alaa ka haɗi. Tagu ngun fof ko o dolni o, ko o dolni. No woodi ka doole makko ɗen haɗi. Ko banu Aadama mantotoo dolni kon fof, haa hannde o ronku anndude tawa hay fii hoore makko. Wonaa fii non o feƴƴa ɗon. O anndaa. Hay fii hoore makko, wonaa fii non o feƴƴa yeeso ɗon. Alla non, anndal makko ngal, ko anndal timmungal ngal uytaano alaa e mum. Banu Aadama no waawi wiide jooni, banu Aadama développé haa to ganndal science on anndike moƴƴa. Ɓe waaway anndude ko woni e reedu debbo, ɓe annda ko gorko woni ton kaa ko debbo. Ɓe anndii ɗum wo tuma forma. Awra gorko on yaltina, anndi. Ma forme debbo on yaltino, annda. Fii makko on felta. Ka woni ɗon tamere, huye. Science waaway anndude ko hendu wonoyta? Waawata. Hay anndi kañum kadi, ka waali ɗon, science on annday o ko juutoowo balɗe ni, kaa ko rammoowo. O ko arsiketeeɗo, kaa ko kateteeɗo. O ko maleteeɗo, kaa ko malfiteteeɗo. O ko honɗum e hendu woni alhaali makko on, science on waaway humpitaade ɗum. Ko mo anndal mum limitaaka on ɗum humpiti. Hay huunde dillaali ka woni ɗon. Banu Aadama anndaa fii hoore mum taw. Wa fii anfusikum. Yonnee taw hoore mon taw, ko si on anndii ɗum ɗon, si feƴƴon non yeeso, on waataali anndude. Ko annduɗon wo, Weeyo ngon no e junngo mon, leydi ndin no e junngo mon, maayo ngon no e junngo mon, kala ko annduɗon kon no e junngo mooɗon. Kono ɗum ɗoo fof ko guɓum ngol kunni annduɗon nder ɗum. Guɓum ngol kunni annduɗon e nder anndal Allah ngal subhanahu wa ta'ala. Jooni noon, iimaanu bil qadari on no yollondiri e iimaanu billahi on. Wa kadhalik, fa inna al imana bi kutubillahi ta'ala al mazkurati fil ayat yashmal al imanu bi kutubillahi al qada'iyya al qadariyya allati kutibat fiha jami'u al hawadith al kawniyya. Yani, gomɗingol defte Allah ɗen, ko Allah lanɗo on winndi kon, maa ko o yamiri kon yo winnde, ɗum ɗon kadi e nder aayeeje ɗen no mofti ñaawoore Allah subhanahu wa ta'ala e hoddiroore makko nden, ka tawa ka piiji waɗayɗi ɗin fof winndaama ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala himo winndi piiji waɗayɗi ɗin fof. Sa gomɗinii non ko winndaa kon, haray ngal gomɗinal maa kadi naatii nder ton fof. Sa gomɗinii ngol binndol ngol yi'uɗaa ɗoo, ko non kadi gomɗinirtaa binndol ngol a yi'aali ngol. Konngol woni binndol ngol a yi'aali, binndol wonngol ngol ka lawhil mahfuuz. Allah winndii ɗon ko watta kon fof haa ñande darngal. Kala ko watta kon haa ñande Allah no winndi ɗon ka lawhil mahfuuz. Jooni non ko gomɗinɗaa kon ko ko yi'uɗaa ɗoo, si tawi woni hiɗa gomɗini ko wirnii, haray hiɗa hoolii ɗum ɗon kadi no winndaa ka lawhil mahfuuz. Ɓay a gomɗinii tawo nde Alqur'aanaare ka lawhil mahfuuz yittaa ka. Jooni non hiɗa gomɗini kañum kadi ko winndaa ɗon kon ko ko winndaa. Ar, mbi haray ɗum ɗon kadi gomɗinal maa Allah ngal naatii nder ton, yollike wonde a gomɗinii tagaale Allah ɗen. Ɗum ɗon yollorii nder ton. E hoore non kañum kadi ko Allah jippini kon ka deftere makko, o daali, "Ma asaba min musibatin fil ard wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, inna dhalika ala Allahi yasir." O wi'i masiibo o masiibo, ko wi'etee kon tampere, waawataa arde ka leydi hewta goɗɗo, maa hewta pittaali mun ɗin, maa hewta goɗɗum e hoore tagaaɗi Allah ɗin, si wonaa ɗum no winndaa ka lawhil mahfuuz, ko adii Allah waɗde ɗum ɗon, ko adii o lesude ɗum ɗon, o seha, o wallina waalo e mbaalooji mum. Hari ɗum ɗon winndanooma ka lawhil mahfuuz, ko non warrata, woppataale kadi. Ɗum no newani Allah. Kala ko watta kon e hoore leydi ndin, e hoore kammuuli ɗin, e hoore tagu ngun, e yimɓe ɓen fof, nde no waɗa, haray ɗum ɗon ɗen winndanooma ka lawhil mahfuuz ko adii ɗum ɗon laataade. Wa bayyana lana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam arkaana al-imaani sitta hiina sa'alahu Jibril alayhi salam anil iman. Ko non kadi Nulaaɗo meɗen on, o ɓannginanii en tugaale liimaanu ɗen jeego, nde Jibril alayhi salaamu lanndinoo mo fii liimaan, fii jannugol mofte ɗen. Nulaaɗo on ɓannginno ɗon tugaale liimaanu ɗen ko ɗe jeego. Ka hadiise Jibril ɗon, Jibril lanndino mo, yo ɓannginan mo ko honɗum wi'etee liimaan. Nulaaɗo Allah jaabii mo, o wi'i, "An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi." Yani, taƴaale Allah ɗen jettaama e on hadiise Jibril ɗon. Wa mujmalul imani billahi ta'ala huwa al-i'tiqadul jazim bi anna Allaha ta'ala haqq wa annahu wahid la sharika lah wa annahu subhanahu muttasifun bi kulli kamal wa munazzahun an kulli naqs wa annahu subhanahu huwa al-mustahiqqu li an na'budahu wa nuti'ahu. Ko ɗum woni ñoggugol gomɗingol Allah ngol. Yani, ko ɗum wiyetee ma'ana liimaanu billahi. Liimaanu billahi, ma'ana muuɗum hawtitaaɗo on nokku ngootu. Ko ɗum woni fiɓugol, fiɓugol fellitaangol, ngol tawata ooti waɗaa e ɗiɗi. Himo hooli, ko fiɓugol ngol ooti hooli wonde Allah ko goonga. Allah ko gooto, o alaa kafidiiɗo. Allah ko siforɗo kala simmal. O siforaa ko ɗuyti. Kala ko ɗuyti, haray Allah ko seninaaɗo e mum. Kala ko banu Aadama sifori ɗum, haray ɗum ɗon ko ɗuytaano. Wano hen ɗum, baafa, mayru, nawnaare, loore, ŋorde, ɗoyngol, ɗum ɗo fof ko timmal ka ko ɗuytaano. Ɗum ɗo fof ko ɗuytaano. Banu Aadama no timma, haray mo weela. Himo timma, himo moni. Himo timma ko o maayoowo. Himo timma ko o nawnoowo. Himo timma ko o baaso. Himo timma ko o lowɗo, o gaynataa hay fii hoore makko, wonaa fii ko lutti. Kala ko wiyetee kon ɗuytaano, ko banu Aadama siforta ɗum. Allah no timmi, kanko o sifortaa ko ko ɗuyti fof. Allah ŋoŋata, o soƴƴataake, o ñaamata, o yarata, o maakoraa goɗɗo, o maakoraa goɗɗum. O maayata, o fuɗɗaaki, o lannata. Ko ɗum wiyetee timmal. Ko muttasifun bi kulli kamal. Allah himo sifori kala ko timmi kon, wa munazzahun an kulli naqsi, kala ko ɗuyti. Allah ko woɗɗitiiɗo ɗum, ko seniiɗo e ɗum ɗon. Kala ko wiyetee ɗum ɗo ko ronkere, ɗum ɗon fof mum Allah subhanahu wa ta'ala himo senii mum. Koko timmi kon, o sifori. E hoore ɗum kadi, wooti fiɓa wonde ko Allah lanɗo on tun rewetee, ko kanko tun ɗoftetee, sabuna ko kanko foddi e reweede, ko kanko foddi e ɗofteede. Ko ɗum waɗi, ko kanko waɗi ko rewiree, ko kanko waɗi ko ɗoftoree. Kanko ko o waɗanoowo, o waɗantaake. Ko o waɗoowo, o waɗataake. Ko ano, ko ɗum waɗi, ko fodduɗo e reweede, ko kanko tun jojjidi e dewal, ko kanko tun jojjidi e ɗofteede, ko waɗi ko kanko waɗi ko o ɗoftoree, ko kanko waɗi ko o rewiree. Ɗum woni iimaanu billaahi on, maanaa mum on non ka aran. Yaani si wooti gomɗinii gomɗinal ngal sikke alaa e mum, wonde Allah ko goonga. Allah ko gooto bajjo, mo maraa ɗimmo. O maraa ɗimmo e piiji ɗin fof. Hay huunde Allah timmitataake. Hay huunde o timmitantaake. E hoore ɗum, kala ko timmi kon, ko ɗum o sifori. Kala ko uytii kon, ko o pottiiɗo ɗum. Ko o reweteeɗo, ko o ɗofteteeɗo. Haray a mooɓindirii ko wiyetee kon iimaanu billah. Ko ɗum woni maanaa mum. Ɗiɗi on, wa mujmalul iimaani bil malaa'ika, yaani ñoggugol gomɗingol malaa'ikaaɓe ɓen, mooɓindirgol on maanaa ɗon e nokku ngootu, huwa al itiqaadul jaazim bi wujuudihim. Ko gomɗinal, fiɓannde fellitунde, fiɓannde timmunde, fiɓannde nde waɗugol e ɗiɗi alaa e mum, wonde malaa'ika no wooda. Wa annahum makhluquuna min nuur, ko ɓe tagaaɓe kadi e annoora. E hoore ɗum kadi, laa ya'suuna Allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Kamɓe ko senngo wooto ɓe tagira. Ɓe tagiraaka kelɗe ɗiɗi. Ko banu Aadama e jinna tagiraa kelɗe ɗiɗi. Waɗu, accu. Mi jaɓi, mi sali. Awa, o'o. Ko banu Aadama e jinna tagiraaɓe. Malaa'ika ko senngo wooto tagiraa. Ko laa ya'suuna Allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Senngo wooto pet. Wa mati, senngo wooto. Golle maa ɗen ni, awa. Yeƴƴitagol lanndito alaa. Waɗugol e ɗiɗi alaa. Ko fii huunde wootere ɓe taganaa, rewugol ɗum, yeddugol alaa. Ko fii ɗum ɓe taganaa. Mo bee e maɓɓe kadi no tagiraa fii golle feereeje. Ɗen ɗon golle ko ɗen ɗon tun o ŋaɗi. Ko ɗen ɗon o haɗi, o jogii, o sankata, o ŋoŋataa, o soƴƴataako, o ñaamataa, o yarataa, ɗaanataako, ko senngo wooto tagiraa. No wayi o mati. Ko waɗu awa, accu awa. Lanni, ɓe alaa kelɗe ɗiɗi. Senngo wooto ɓe ɓe tagiraa. Tuuyooji kadi ɓe taganaaka. Sakko seytaane naɓira uusi e tuuyo ngaa, gaa e gaa. Ko banu Aadama taganaani. Amma malaa'ika ko senngo wooto. Jooni non gomɗingol malaa'ika, ko yaa hoolo ɗi ɓe wooda. Hooloɗaa kadi ko e annoora ɓe taga. Hooloɗaa malayka yeddataa Allah. Ko ɗum waɗi, si tawii a hawrii e qissa, maa a hawrii e konngol, maa a hawrii e fillayee woo fillayee, ka winndaa e nder ko wi'etee kon qissaaji ɗi tawata ko ko wonaa hotteede, wonde malaykaaɓe yedduno Allah, ɓay ɓe yeddii mo, o halki ɓe, o watti ɓe huunde kaari e huunde kaari. No e tinni, ko fenaande, naa malayka. Allah wi'i ka ƴiyal Alqur'aana, "Laa ya'suuna Allaha maa amarahum." Ko honɗum waawata bonnitude ɗum? Alaa. Ƴiyal Alqur'aana arii wowlii goɗɗum, ko bonnitata ɗum alaa, sinaa ƴiyal Alqur'aana kadi. Allah wi'i malayka yeddataa, ko honno goɗɗo wi'irta ɓen yeddi? An, ɗiɗon kisan, miɗa waawi ñaawande ɗon hoore maa ko fenaande. Ko ɗum waɗi wano o qissa wonɗo ka Suuratul Baqara fii Haaruuta e Maaruut, wi'inooɓe ko malaykaaɓe, Allah waɗi tuuyooji banii Aadama e maɓɓe, ɓe waɗi fasaadu ɗum e ɗum e ɗum. Allah halki ɓe, watti ɓe ɗum ɗo e ɗum ɗo, fof ko fenaande. Hakkille maa ɗen jonnay kisan naa malayka non. Sabu na si wi'aama malayka, haray wi'aama ɗon kisan o yeddata. Si goɗɗo yeddii, anndu naa malaykaajo. Haray ittee mo ka wi'ugol malayka hannde kadi. Sabu na Allah wowlataa o gayna, o wirta. O wi'i ɓe yeddata. Goɗɗo wi'ay ɓe yedday wona goonga. Faataa kasi. Bee wooti fiɓa fii malayka, wonde ɓee ɗoo ko tagaaɓe woodaa, ɓe woodaa. E hoore ɗum kadi, wonaa e loope ɓe tagaa, wonaa e yiite ɓe tagaa, ko e annoora ɓe tagaa. Ko a non kadi o fiɓa wonde ɓee ɗoo yeddataa Allah few, ko ɓe wi'aa woo ɓe watta. Haray wonii mujmal, yaani raɓɓinɗingol gomɗingol ɓe ngol. Détail mum no aroyde yeeso, ko homɓe, ko hemɓe e hemɓe woni malayka, ko hemɓe e hemɓe lori, ko honɗum woni golle maɓɓe, ko honɗum woni fii maɓɓe, ɗum ɗon aroyay ka leydi sensitiral ngal tugalal. Kono ɗoo, o artinan en ma'anaa on taw ka fuɗɗoode. Nde mo addoya yeeso en, en janngoyay ɗoo dambugal timmungal fii iimaanu bil malaa'ika. Kono ɗoo ko mujmal on o addani. Yaani ñoggugol ma'anaa on. Yaani raɓɓinɗingol ma'anaa on. Saalisan, tati on, mujmalul iimaani bi kutubillaahi ta'aala. Yaani raɓɓinɗingol, maa ɗum ñoggana gomɗingol defte Allah ɗen, ko ɗum wi'etee al-i'tiqaadul jaazim bi anna Allaha ta'aala anzala ala rusulihi kutuban mustamila ala hadyil ibaad wa bayaani ma fiihi salaahu diinihim wa aaxiratihim wa annaha wahyullaahi ila rusulihi wa annaha haqqun wa sidqun min indillah. Renndingol ma'ana gomɗingol defte Allah ɗen, ko fiɓugol ka ɓernde, piɓal ngal tawata ko wondungal e pellet, hingal fiɓaa haa yooɗi, wonde Allah toowɗo on o jippinno defte e nulaaɓe makko ɓen. Ɗen defte no mofti kala ko fewnata jiyaaɓe ɓen. No mofti kala ko ɓannginanta ɓe moƴƴere ngurndan maɓɓe ɗan e mayde maɓɓe nden, aduna maɓɓe on e diina maɓɓe kan. Ɗen defte ko wahayu Allah mo o wahayini e nulaaɓe makko ɓen. Ɗen defte ko ɗe goonga, ko ɗe gomɗuɗe, wonde ɗee ɗoo ko immorde ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗe goonga, ko woni e majje kon ko ɗe goonga, e hoore ɗum kadi ko goonga ko ka Allah subhanahu wa ta'ala ɗe iwi. Ɗum ɗon haray woni gomɗinii defte ɗen e ma'ana raɓɓinɗinaa. Amma ma'ana fensitoytee ɗon aroyay yeeso fii ɗen defte kañum kadi. Ko ɗe jelu jippi e kaari, ko ɗe jelu jippi e kaari, ko hende e hende ƴelliti, ɗum ɗon kadi aroyay yeeso. Rabi'an, wa mujmalul imani bir rusul alayhimus salam huwa al-i'tiqadul jazim bi anna Allaha ta'ala ba'atha fi kulli ummatin rasulan yad'uhum ila tawhidillahi ta'ala wa yadulluhum ala kulli khairin fi dunyahum wa akhiratihim wa yuhadhdhiruhum min kulli sharrin fi dunyahum wa akhiratihim. Yani, mooɓindirgol gomɗingol nulaaɓe ɓen, gomɗinal, ko fiɓugol fellitaangol, wonde Allah nulno mofte bee o nulno e maɓɓe nulaaɗo. On nulaaɗo no nodda ɓe e wootinɗingol Allah. Mofte feƴƴuɗe on ɗen fof, Allah imminno nulaaɗo. Ɓen nulaaɓe ko honɗum wonnoo golle maɓɓe? Ko argol yottina ko Allah nuli ɓe kon, wonde yo ɓe rew Allah gooto, ɓe gomɗina Allah gooto on. Ɓee ɗoo annabaaɓe e ɓee ɗoo nulaaɓe, ɓee ɗoo tinndina ɗen ɗon mofte moƴƴereeji ɗin fow, kala ko moƴƴani ɓe ka ngurndan maɓɓe e ka laakira maɓɓe. Ɓee ɗoo annabaaɓe aray fii rentingol mofte maɓɓe ɗen e denndaningal bone ko tawata moƴƴanaa ɓe ka aduna maɓɓe, moƴƴanaa ɓe ka laakira maɓɓe. Ko gomɗingol wonde Allah imminii nulaaɓe e moftanuuji feƴƴuɗi ɗin fof, alaa ka nulaaɓe araani. Allah subhanahu wa ta'ala no daali nokku goo, "Wa ma min ummatin," kaa ko, "wa in min ummatin illa khala fiha nadhir." "Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir." Yani, alaa e mofte wo, si wonaa annabaajo waajotooɗo rewiino e maɓɓe. Nokku goo kadi Allah daali, "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula." Karamokooɓe firooɓe Qur'aana ɓen, ɓe wi'i ko Allah daali ɗon, "Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir." Alaa e mofte wo, si wonaa waajotooɗo feƴƴiino e maɓɓe. Ɓe firi ɗon wonde goɗɗum no soomii nder ton. Ko ɗum soomii ɗon, ko "Wa in min ummatin mu'azzabatin illa khala fiha nadhir." Yani, alaa e mofte lettanooɗe wo, letteteeɗe si wonaa hari annabaajo rewii e maɓɓe. Ko tuma annabaajo on ari, o yottini ko Allah nuli mo kon. O waaji, o rentini, o hurtini, o rerɗini, ɓe yeddi mo non, onsay ɓe letti. Ko ɗum feppodiri e ko Allah daali ko, "Wa ma kunna mu'azzibin." Men wonaali lettayɓe hatta nab'atha rasula, hatta men nuli nelaaɗo. Innugol alaa e mofte si wonaa men nuli nulaaɗo, ko mofte lettaaɗe. Wonaa mofte ɗe lettaaka, sabu na heɓike moftanuuji ɗi tawata ko e zamanul fatra ari. Kono Allah lettataa fanni o addaali nulaaɗo. Ɗum ko dinna faamaa e nder maana aaya o. Jooni non, gomɗingol nulaaɓe ɓen ko yaa hoolo wonde Allah immino nulaaɓe nodduɓe yimɓe maɓɓe ɓen e tawhiid. Ko ɗum waɗi annabaaɓe ɓen fof no kafi tawhiid. Ko ɗum waɗi nulaaɗo no maaki, "Nahnu al anbiya abna'u illatin, aqidatuna wahida wa sara'iruna mukhtalif." Menen annabaaɓe ɓen no waawi waɗde tawi ko men ɓiɓɓe wonɓe baaba gooto. Men kafaa neene, kono meɗen kafi baaba. Ko ɗum woni ɗum, men fof meɗen annabaaɓe ɓen meɗen kafi la ilaha illallah o. Tawhiidi ɗin men fof meɗen kafi. Annabaaɓe ɓen fof ko e tawhiidi noddi. Amma sari'aaji ɗin no wookondiri. Sari'a Muusaa o, e sari'a Iisa, e sari'a Ibrahim, sari'a Nuuhu, no seedi toɓɓe goo ton e sari'a Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɓee ɗoo fof sari'aaji maɓɓe ɗin no seedi, kono tawhiidi on ko gooto. Ko ɗum waɗi annabaaɓe ɓen fof ko tawhiidi addi mum. Wa mujmalul iman bil yawmil akhir, yani ñoggagol ma'ana gomɗingol ñalaande sakkitorde nden, huwa al i'tiqadul jazim bi kulli ma akhbara Allahu bihi wa akhbara bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam mimma yakunu ba'da al mawt wa yashmal fitnatul qabr wa ma ba'da dhalika min al ba'thi wal hashri wal hisab wa akhdhi suhufi wal mizani was sirati wal jannati wan nar. Yani gomɗingol ɗin ñalaande sakkitorde nden, gomɗinal mooɓindiraangal ngal, hara naa fensitaangal ngal. Ko gomɗingol fiɓa ka ɓernde mum, wonde kala ko Allaahu on sifi, ko habri fii ñalaande laahara nden waɗay. Kala ko Nulaaɗo on habri fii ñalaande laahara nden waɗay. Ñalaande laahara nden ko ko waɗata kon ɓaawo mayde. Ɗum ɗon non no mofti fitina kaburu on, e ko woni ɓaawo kaburu ila e ummita, heɓi e mofturu, heɓi e hasboore, e hettugol talki ɗin, ɗereeji golleeji ɗin, e peesugol golle ɗen, e siraate on, e aljanna e yiite. Sa hoolike ɗum ɗo, haray a hoolike ko wiyetee kon al iman bil yawmil akhir. Ɗum ɗo fof mum kadi, ka kala e muɗum no waawi fensiteede yeeso, ko honno wa'irta, Ko honno talki ɗin tottirte, ko honno peese ɗen peesirte, ko honɗum peesete, e ko honno peesirte, ko golle ɗen waɗete ɓanndu peese, kaa ko jom golle ɗen peesete, kaa ko peesugol maanaa on. Wano peesugol nguleendi neɗɗo, maa peesa valeur makko, maa peesa ɗum ɗo, ɗum ɗon fof ko waɗɗi maa ko gomɗingol peese waɗete, ko honno ɗe waɗirte, ɗum ɗon ko yen ko waawi o woni o anndata. Siraate are, ko honno siraate waɗi, ɗum kadi ko waɗɗi maa ko gomɗingol waawi on. Amma tefugol no waalori, haray gomɗinal ngal timmaaki. Ko wahayu tun gomɗinay ma woni ton. Yen ko wahayu on hatti wo hattaa. Ka gollin hakkille, parce que wahayu on no yawti hatti. Sa nani jooni siraate no sewi ɓuri leeɓo, no weli ɓuri kaaka. Tagu mum hoore way ɗon. Sina ari a golliri hatti, golliri wahayu on. Wahayu on no hecci hakkille. Fii ko yowondiri kon e piiji wirniiɗi ɗin, a gollirtaa hakkil, ko piiji keneeji ɗin gollirtaa hakkil. Sa yii ngu kammu ɗo jooni, a yii ndi leydi, a yii ɗe pelle, hakkille ɗen no wawma wallude gomɗina wonde ɗum ɗo naani ɗum heɓude. Ɗum ɗo naani ɗum ardi. Moƴƴinɗo ɗum on no ɗon. Anndi ɗon hakkille ɗen walliima gomɗingol. Amma tefugol fese fesen no laahara waɗi. Ko wahayu on ɗum waawma sifanaade no laahara waɗi. Sa gomɗinii noon wahayu on, haray ɗa gomɗini ko woolaa kon fof ko waɗee. Jooni noon gomɗingol ñalaande sakkitorde nden, ko fiɓugol wonde ko Alla e Nulaaɗo on wi'i waɗay kon fof ko waɗay. Ila e fitina kabru, heɓi e hasboore, ummita, totteede talku, peesugol golle, naatugol aljanna maa yiite, Nulaaɗo ɓen wowlii fii mum. Alqur'aana on yewtii fii mum. Alla jippinii ka Alqur'aana fii ñalaande darngal, alaa cortewol ka Alqur'aana ngol yewtataa goɗɗum fii darngal. Hakkee ko hulɓinii. Kala inɗe hulɓiniiɗe ɗen darngal no innitiraa. Kala nambaraaji ɗin darngal no wowlaa fii. Jooni non, ɗum ɗon ɓay wowlaama fii mum no waɗɗi maa gomɗingol waɗa. Ɗum ɗo woni raɓɓinɗingol fii gomɗinal maanaa on taw. Fensitoyte yeeso gootum gootum, kono ko mujmal woni. Saadisan, wa mujmalul iimaani bil qadar huwa tasdiiqul jaazim bi anna kulla ma yaqa'u min al khayri wa sharri fa huwa bi qadaa'i llaahi wa qadarihi. Jooni non, wo mooɓindirgol gomɗingol taƴaale Alla ɗen, ko gomɗingol gomɗinal pellitungal, wonde kala ko waɗata e hoore leydi ndi, ila e moƴƴere, heƴi e bone, ɗum ɗon fow ko e yiɗi Alla woni waɗi. Si Alla yiɗaano, waawataa waɗde. Ko e ñaawoore Alla woni waɗde. Ko e hoddiroore makko woni waɗde. Ko e binndol makko e faale makko woni waɗde. Kala ko o faalaaka waɗata. Kala ko o yiɗaa waɗata. Ko e yiɗi makko waɗi sino waɗde. So o yiɗaa tun waɗata. Kono non himo hoddira yo goɗɗum waɗu, hara o yamiraa yo waɗu. Wano geddi ɗin, o tagii ɗi, o hoddiri ɗi waali, kono o wi'i kadi waɗi. Hiɗa waawi darnude nde juulirde ɗo haa gayna, wi'a oo ɗo ta naati ko. Ma wi'a ɗum ɗo non mi faalaaka nder gal. Hara le no gasi. Kono wi'a ɗum ɗo mi faalaaka nder gal. Kala huloowo ma, ko o wi'aa kon o faalaaka nder gal. Ko wi'aa kon a faalaaka nder gal, o memataa kadi. Kala huloowo. Kala tanƴinorɗo ma, maa huli tampere ma, so a wi'i a faalaaka huunde ka e nder ga, fii no ga, hiɗa hula tun a suusataa memude, a raɗataa. Yani ko ɗum woni mujmal gomɗingol taƴaale Alla ɗen. O wi'i ɗo non, "Wa sanadrusu hadhihi al-usul al-imaniyya fi hadha al-kitabi bi shay'in min at-tafsil." En janngay ɗee tugaale ɗo ka nder deftere ɗo e hoore fensitugol gootum gootum. Ko ko wowlaa ɗo fof ko ñoggugol tugalal ɓee e ɗee ɗo, o sarhanay en yeeso. Al imanu kullun la yatajazza. Awa liimaanu on ko tankere wootere nde senndataake. Gomɗingol goɗɗum acca goɗɗum gasataa. Ko tamere wootere. Gomɗingol goɗɗum acca goɗɗum waawataa, ko bee o si gomɗina fow, maa o yedda fow. Wal imaanu bi haadihi al arkaani sitta kulliha kullun laa yatajazza. Ɗee tugaale ɗoo jeego non, gomɗingol ɗe ko huunde wootere nde tawata sennditataako. Fa laysa bi mu'minin man amana billahi wa lam yu'min bi malaikatihi. Si goɗɗo gomɗinii Allah, gomɗinaali malaa'ika, haray o gomɗinaali. Wala man amana bi malaikatihi wa lam yu'min bi rusulihi. Mo gomɗinii malaa'ika ɓen, gomɗinaali nulaaɓe ɓen, haray o gomɗinaali. Wa kutubihi, mo gomɗinii nulaaɓe ɓen, gomɗinaali defte ɗen, haray o gomɗinaali. Wala man amana bi kulli hadha wa lam yu'min bil yawmil akhir. Mo gomɗinii ɗii ɗoo fow, kañum kadi o gomɗinaali laakhira, haray o gomɗinaali. Yaani gomɗingol ngol tugaale ɗen senndataake. Mo gomɗinii gootal yeddii luttuɗe, haray ko o geno. Mo gomɗinii Allah, gomɗinaali nulaaɓe, haray ko o keefeero. Mo gomɗinii nulaaɓe, mo gomɗinaali malaa'ikaaɓe, ko o keefeero. Mo gomɗinii malaa'ikaaɓe e nulaaɓe, mo gomɗinaali defte jippiiɗe, ko o keefeero. Mo gomɗinii ɗum ɗoo fow, kono o wi'i laahara ko fenaande, haray ko o keefeero. Ɗii ɗoo ko tampere wootere nde senndataake. Ko bee naɓaa fow maa accaa fow. Kono naɓugol goɗɗum acca goɗɗum gasataa. Qaala Allahu ta'ala, munaddidan ala al-yahud wa muhaddidan lahum, afa tu'minuna bi ba'di al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawma al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab, wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malun. Ɗum ɗoo ko dalil holluɗo wonde gomɗinal ko tampere wootere nde feccataake. Sabu no Allah ɗoo ɗon o daali himo fela Alyahuudi ɓen. Himo waɗi ɓe inkaar, holli wonde ɓee ko buubu. Ɓee no felni. Himo hulɓina ɓe kadi, kambana ɓe. O kambani ɓe, o feli ɓe, o inni enen, on gomɗinay defte goo yeddon goɗɗe, mo waɗi ɗum ko inni woni jolni makko. O hoyra. E hoore ko o hoyata kon ka aduna, ñande laakira kadi, ñande darngal, ko e defte ɓurɗe hulɓinaade ɗen o naɓete. Allah waɗa, Allah weltindaaki ko watton ko. Ɗum ko dalil wonde gomɗingol goɗɗum acca goɗɗum gasataa. Wa qala ta'ala, inna alladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila, ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina adhaban muhina. O wi'i ɓe, yimɓe wonɓe yeddude Allah e nulaaɓe makko ɓen, ɓe senda hakkunde Allah e nulaaɗo on. Ɓe wi'a men gomɗinay woɓɓe, men acca woɓɓe. Si ɓe faalaa jogaade ɗon laawol, ɓe inna ko ɗon kamɓe ɓe wonata. Allah wi'i ko ɓen tigi woni heeferɓe ɓen, ta ɗaɓɓu woɓɓe gootinaaɓe. Ɓen non, ɓen ɗon no maranaa lette wonduɗe e koye. Ɗum ko dalil holluɗo kañum kadi wonde mo gomɗinay ko bee o gomɗina few, maa o yedda few. Amma gomɗingol goɗɗum acca goɗɗum gasataa. Wi'a, "Ha, min jaɓii huunde kaari, kono non huunde kaari, ɗum ɗon non. Ha, ɗum ɗon dey, haray marta. Ɗum ɗon dey." A'a. Ko maa a jaɓii maa en. A hoolike fof maa a ƴetti fof. Kono huunde kaari men jaɓi, kono huunde kaari men jaɓaali, ɗum gasataa ka liiman. Naam. Hay ɗum ɗo ko darsu mo tawata ko e njanngu rewrude. Darsu aroyay ɗon e njanngu e munaqasa. Parce que ko ɗum sendi hakkunde janngugol darsu, ko deftere wonde janngude dire, e waɗugol ɗum waaji waynondire. Ɓay tun deftere nden no wooda, en janngay nde woni ko en lanndondiray, fii yen ɓurtu faamude. So en yahi haa en muutoyke, en yiltike ka tawi faamaaka, ɓe yiltitoɗen kadi fuɗɗitoɗen ko en jannga. Haray jooni, en anndaa kono no waktu on fewndori. Tawi no woodi lannditotooɓe ka nder darsu, si tawi waktu on heewi juuɗe. Si woodi golli golle bonɗe, jippinay iimaanu. Naam. Ɓaawo ɗen goowude. Sabu jippagol iimaanu bonnay golle ɗen. Golle ɗen, sirku naataali e majje, bonnataa ɗe. Kono ɗuytay valeur majji on. Si tawii ko 50 heɓaynoɗaa, no gasa heɓaa 10. Anndi haray ɗuytude kan. Hein? Haray ɗuytude. Jooni, junuubu on tuuninay liimaanu on, tuunina ɓernde nden. Ɓernde nden ko booliwal laaɓungal buy. Sa liɓii ton kuntum tuuni, no notaade. Sa liɓitii ton kuntum tuuni, no notaade. Si kuntum tuundi ar kun kun yani tun, a ƴettii saabunde e fuuti, a looti laaɓi. Kono sa liɓii kuntum kun, a notike, a addoyi gokkun kadi a liɓii notike, a addoyi gokkun kadi a liɓii notike. Si notike ɗon haa booliwal ngal heewi, ko ɗum waɗde haray mettii lootude kadi. Haray ɓe ngal waylitee taw ngal honkee, tuundi ndin wayloo few taw, on ɗi non ƴetta saabunde e fuuti loota ngal hen to. A ko ɗum waɗi liimaanu on ko golle moƴƴe ɗen ɓeydata mo. Ko golle bonɗe ɗen kadi ɗuytata mo. Kono golle moƴƴe heɓori wo liimaanu on yaariri yeeso. Kono golle bonɗe ɗen heɓori wo liimaanu on jippori ley. Ko ɗum waɗi liimaanu yaziidu wa yanqus. Liimaanu on no ɓeydoo, himo ɗuytoo. Ko en ɗum ɓeydata mo, ko golle moƴƴe ɗen. Ko en ɗum ɗuytata mo, ko golle moƴƴe ɗen. Si golle moƴƴe ɗen heɓaaki, golle bonɗe heɓike, ɗen ɗon ɗuytay liimaanu. Hin liimaanu, kono ko korolol laaɓungol, no fotaaki Alla. Naam. Peesata. Naam. Ala ɗam ɗuuɗa, no woodi. Naam. Awa, naake. Woɓɓe no lanndii ɗo, wonde faalaa humpitaade ƴettugol junngo ñaamo ngon fawa ka hoore nano e nder julde, e daragol fonta juuɗe ɗiɗi non ka nder julde. Faalaa humpitaade ñaawoore ɗum. Ngala lanndal ɗimmal, hannde yimɓe ƴetti Cheikh Kabir Silla no ruttagal ka radio Bonheur. Wi'a wo si goɗɗo heɓi ni sonnaajo ko aldaa e dewgal, ñaawoore muuɗum. Ko ɗum woni lanndal ɗimmal ngal. Jooni noon, ene yeeso ustaade en ɓe ɓayde faami ko honɗum, parce que mi sooke maɓɓe tawi e julde. Ila mi maani ngal lanndal no lanndeede fii tamugol juuɗe, accitugol juuɗe. Acciree ɗum ɗum ɗo, laɓɓe goɗɗum ka ko alaa. Hannde ko goɗɗo lesdi e ganndal maa faamu wo, jillondirgol makko e jamaa on anndinii mo wonde tamugol juuɗe juula ko sunna. Si mo faalaa o jokka maa o acca. Hannde enen kadi yo tawa en yaltii e nder niwre. En fof faamen wonde tamugol juuɗe ɗen juula ko sunna Nelaaɗo Allah on non, ko sunna annabaaɓe ɓen non. Jokkaa non maa ronkaa jokkude. Kono yo taw hara enen kadi niveau men on feƴƴii lanndagol hannde kadi fii tamu juuɗe accita. Ɗaɓɓen goɗɗum goo kadi ko janngen, ɗaɓɓen goɗɗum ko annden, ɓeydoɗen, hara naa yo yiltito e nder toɓɓere non hannde kadi. Yo taw hara feeñanii fof wonde ƴettugol junngo mum ñaamo, fawa ka nano, fawa ka ɓernde muuɗum juula, ko sunna Nelaaɗo Allah, ko sunna annabaaɓe ɓe ɓen. Waɗaa maa ronkaa waɗde. Ko goɗɗum. Amma toɓɓere nde tawata nden haa jooni no sowontinde woɓɓe. Kono woɓɓe no woodi, si ɓe lannii fiɓude goɗɗum, si tawii e addanii ɓe daliilaaji haa honto ko ɓe fiɓi kon ɓe santata. Ɓen ɗon luttay wonde ɓaawo haa ñande. Nulaaɗo no maaki, "Laa yazaalu qawmun yata'akhkharuuna hattaa yu'akhkhirahum." Yimɓe seedataa e wontugol ɓaawo haa Allah ina wone ɓaawo jooni. Ɓen ɗon ɓe wona ɓaawo. Innuɗo kañum santataa ko anndi ko, on ɓe lutta wonde ɓaawo. On yaarataa yeeso aduna. Piiji ɗe mboyɗa sansude, kono ko annduɗaa ko a sansataa fiyel. Anndal no sanso ñande o ñande. Hay karamokooɓe ɓen, Hara a yi'ay karamokoojo moƴƴinɗo ɗo defte 100, hara ko ganndo yaajuɗo ganndo. Mawɗo. Ñande o haray mo ruttaade ko wowlunoo ñande, ñalaande kaari, haray mo winnditude o inna, "Hee, hitaande kaariire mi wowluno huunde kaari, mi ɓaltuno, nani ɗum ɗoo ni goonga o." O winnda ɗum ɗon, o wallina deftere feere, so a jannganii mo nde aranere, inna ko ɗum o wowli. So a jannganii mo sakkitorde nden, tawa o firtiima. Ko ɗum waɗi yonataa ka sasa ko wootere jannguɗaa ñaawa. A ñaawoowo wootere fannata. Ko ɓe hara a anndi buy. Hiɗa anndi ko hitaande hennde o wowli ɗum ɗo, ko hitaande hennde o firti. Ko honɗum addi yo firtu, ko honɗum addi yo wowluɗaa, ko honɗum addi a sansuɗaa ɗum ɗo. Ɗum ɗon fof piiji ɗin ɓe woni annda ko yaaji. Sinaa ɗum waawataa jasude. So a hawri e ko ɗum ɗaa kon tun, hiɗa yedda ko ɗum ɗo wi, kono a hawraani e ɗum ɗaa, ko a firti ɗon a yiyaani. Maa no gasa, o wowlane goɗɗum ko suusataa wowlande jamaa. No waawa. Maa o wowlane goɗɗum ko suusataa winndude yalta. Ɗum kadi no waawi wonde. Goɗɗo no waawi wuurde e ndii leydi ɗo. Haray mo wowla ka majlisi makko ɗo goɗɗum ko suusataa wowlude ka radio. Hara o suusataa. Himo wowla kadi goɗɗum, hara o suusataa winndude yalta. Ko ɗum waɗi ɗum fof piiji ɗin, haray ñaawugol ɗum kuddu ɗum kon welaaki. Ko ɓe woni annda goɗɗum nder ton, o sinnoo non e hoore ko sinnaare makko nden o watta hen. Jooni wano e misal, konngol no ari ka defte Maalikiya. Ɓay ko defte Maalikiya ɗen janngaa e ndii leydi, ila leydi, haa jooni kadi kanje wonaa janngeede, ko mazhabu men, ko mazhabu Ahlus Sunna wal Jamaa kadi laaɓuɗo, marɗo dalilaaji yeɗɗuɗi. Kono neɗɗanke fof mo tawata ko woni nder ton kon fof ko waawi, waawataa wonde. Maadaama o tinaa o annabaajo, ɓe o tinno hannde o falde janngo, o hawra e sawaabu. Woodii winnduɓe e defte Maalikiya en, konngol ngol tawata faljere no e mum e ndee toɓɓere. Goɗɗo wi'i wonde Limaamu Maaliki lanndam fii tamugol ka nder julde. O maaki, mi wakkilaaki ɗum yo wonu ka farilla. No waawa non wonde ka naafila si on ɗineeki daragol. Nden toɓɓere ɗon no ka Mudawwanatu al Kubra. Goɗɗo wi'i ɗon, mi lanndike Limaamu Maaliki fii tamugol ka nder julde. O wi'i, ha, mi jaɓaali ɗum ka farilla. Kono non miɗo jaɓi waɗugol ɗum ka naafila si on ɗineeki daragol. Karamokooɓe wi'i, ko honɗum o faandi e on tamugol ɗon? Ko lil itimaadi. Ko alqabdu lil itimaadi, tamugol goɗɗum fii soɓɓindagol e mum fowto. Ko ɗum waɗi si o jaɓi ɗum ka naafila, parce que ɗon wonay e daraade, amma ka farilla ɓay a neeɓataa daraade, o jaɓaali ɗum. Yimɓe buy non sikki a on qabdu ɗon ko tamugol juuɗe juula. Hinaa ɗum. Tamugol juuɗe juula naa qabdu wiyetee, ko wad'ul yumna alal yusra. Kam watta ko wad'ul yumna alal yusra wi'a. Ka Bukhari ko wad'ul yumna alal yusra wi'a. Ka Muslim ko baabu wad'ul yumna alal yusra. Ko ɓe wowli kon fof kañum kadi ko wad'u aymanina ala samailina. Waɗugol ñaamo fof ka nano. Amma qabdu lil itimaadi ko tamugol goɗɗum soɓɓindo e mum ara on ɗi darike haa ɗon ɗi. Tama ɗo ɗen wano ɗe jullere ɗo, ma tama tuggordu, ma ara soɓɓindo e imaani ɗo. Sinaa ɗum non o senndindirayno ka naafila e ka farilla. Senndindirtaano. Ko añaa kon fof ko añaa. Senndindirtaano. Jooni non nden faljere ɗon, yimɓe ɓen no janngude ɓe, ɓe inna tamugol no añaa. Non, Limaam Maaliki wi'ataa himo añi ko Nulaaɗo Allah wi'i ko sunna. Aduna. Aduna o, ɗum Limaam Maaliki wowta. No gasa non, a faamaali no o wowliri. Ma ɗum, a jaɓaali. Parce que haala Aarabu kan no mari mutaraadifaat. Piiji ɗi tawata no nanndi, so a wattanaali yiide e mum, a filay ko nanndi ara, a anndaali ko haalaa nder ton. Kono jooni haray ka kala ko wowlaa nokku goo, haray no fensita nokku goo kañum kadi. Waɗugol ñaamo ngon ka hoore nano ka nder julde ko sunna, mo tawata yeddondiraaka fii mum hay nokku. Ka gooto kadi yeddondiri e goɗɗo fii mum, ko sunna tabituɗo, mo tata gooto e yimɓe sunna ɓen, e alaa waɗɗoyɗi ɗum ko sunna. Faalaaɗo o juulirde ɗum, ono faalaa o accita. Accitugol ngol noon bonnataa julde nden, kono haray lunndike sunna, baraaji sunna ngayrata. Ko ɗum waɗi ko heen ɓe woni accitude fewndo ɗo, ko ŋatiiɓe e feere mum e siyaaɓe. Siyaaɓe ŋaccitay juula, parce que kamɓe ko ɗum woni ka finde maɓɓe. Bon, ɓeeɗa kañum kadi innuɓe, ɗum ɗa no aña haa jooni ɓe jogii wonde no aña. Yani, nden toɓɓere ɗon yecciten fii nden ɗon kala ahlu sunna wal jamaa yo hoolo wonde ko tan o juula. Goɗɗo e saa'i goo, min yaaduno ɗo Makka, min yiɗi seeɗa ɗum. Min yaadi Makka, sey ɓe yimɓe goo no woodi ɓe tawata liimaanu maɓɓe on no heyɗi ka enen. Min yaadi Makka, tawi o accida e juuɗe o juula. Min inni min yehi min ngaturi Madina, min jippi min yehi min waɗi ziyaara. Min hewti waktu juulugol tawi men ɗon. O hattiri haa o gayni. O waɗi ni, o felti, on tan ɗon no haa toon wona tawi, kanko tun acciti. O feltiri ga, o tawi on tan ɗon no tawi, ɗo no tawi, kanko tun acciti. Kan kadi o ƴetti juulde o waɗi. O ƴetti tawi goɗɗo taw waɗa ɗo fof ko ɓittu waɗi, kan kadi waɗi. Ila nden ñande mo dañi haa hannde. Ko ɗum wiyetee yirgol goonga gollira. C'est-à-dire, huunde nde tawata nden ko goonga. Jaɓu mo o wona goonga, maa ɗum accita ara jaɓa ko woni goonga, kono an a salike gollirgol. Ko ɗum wiyetee yirhaade. Anndaa ko goonga ni, saloɗaa waɗde. Ko ɗum wiyetee yirhaade. Amma fii ka, o si tawi goɗɗo woni ɗi e sonnaajo, nden ni goɗɗo jonngo yiimo, acci ɗi sino sella, tawa jonngo yawan ɗo. Haray nden toɓɓere ɗon kadi kami maandi noon, fii mayre no yeddondireede. Ko waɗi nde waalaaki woni? Ko laaɓi ko ngalaa ka yeddondireede. Si goɗɗo gerii haa zini ɗi e debbo, o tuuni ni, ko ɗaɓɓetee nder ton kon, ko ɓiɗɗo ɗaɓɓetee ka. O tuuni ni fellation. Yo ɗaɓɓu debbo mo o zinidaali e mum o jomba. O tuubana Allah ko o zini kon, o ɗaɓɓa mo o zinidaali o, o waɗana ɗon ɗen miran ɓiɓɓe makko ɓen. Wota o waɗan ɓiɓɓe makko ɓen miran tuunuɗo. Ƴetta ndiyam laaɓuɗam wayla e loonde tuunuɗo. Ɗum wattaake. Yani si goɗɗo zinidii e debbo taw jonngu mo few. Ko ɗum woni feere Abdullahi bin Mas'ud nden ka sahaaba. Ko ɗum woni feere Abu Hanifa no ɓe ka a'immal arba. Ko ɗum woni feere karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen. Amma feere woɓɓe no ton no inni condition ji. Ɗin condition ji hay gooto alaa ɗi teddini. Ko ɗum waɗi yo teddo few. Ɗi alaa ka teddinee. Ko ɓe wi'i ko warrata accident e ko nanndi e mum. Jooni na accident woni warude, ko tewnude. Yimɓe goo no woodi hara hiɓe lo'i. Hinaa jawdi woodi, wonaa ganndal woodi, wonaa cemmbe woodi, wonaa ŋari woodi, wonaa dammbe woodi, wonaa fus. Si ɓe fewtii jon ŋari e jon dammbe e jon ngalu fii ƴamal, o innay, "Si a fillike ɗum, mi fusay ɗum ɗum." Kono si o si ko faasikiijo, si o fewtii mo fii bonki, o innay, "Mi jaɓi." Way, o fewtay mo tun fii bonki, bonɗo on no bonani, no jaɓi ɗum fof. Ay, ɗo ɗen jooni, keefeero, ɓii keefeero, toppaaɗo beere, soɓuɗo. E hoore no o soɓiri non, ko façon ji ɗin fof imo soɓi. Imo soɓi ka dammbe, imo soɓi ka alhasabude, imo soɓi no wayi non fof. Imo soɓi hay golle makko ɗen. No ara tan ɗaɓɓa ɗo ɗen debbo julɗo fii dammbe, jon dammbe, jon ŋari, jon teddungal, o ara o ɗaɓɓira mo fii njaatigiyaagal o jaɓa. Ɓe njaatondira ɗon haa o heɓina o ɓiɓɓe ɗiɗo, tan ɗo waɗama dewgal ɗum ɓe nani ɗum fii amen maraaɓe, ɗum nawi, nawi. Soɓi, soɓi. Alkhabisat lil khabis. Soɓi kon fof ko soɓi. Ay, keefeero no mantora ɗo ɗen no njaati debbo julɗo wontidi e makko. Aɗa mantora ɗum. Keefeero ɓii keefeero no mantora wonde murti debbo julɗo wontidi e makko ɗum. Goɗɗo wolano ɗo ɗen saa ko goɗɗo inni, o dari o manti yeeso fof. O inni o min koye baaru beere mi fotti e ɓeyngu an. Tawi ɓeyngu makko ko julɗo, ɓii julɗo jon dammbe jon ŋari. Tawi oya ko keefeero ɓii keefeero jon kaanaru e soɓe. Tawi ɗum on no mantorde wonde koye baaru beere ɓe fotti ɓe jaadudi ɗum e ɗum. Yaasi ko boni kon, ko boni la haa ñande darnde. Sansata. Ko boni kon sansata. Sa yii nden toɓɓere ñande o no lande, no lande, ko fii no boni. Gooto alaa landaade ndi tawi goɗɗo no ƴama debbo, jomba e hoore ko laaɓi. Mo njaatige debbo, yo ɓe waynondiri ka njaatige yaagal, wonaa ko mo jomba ko laaɓi. Ƴettiten nden toɓɓere fes. Naam. Ma ke ɗum ustad. Naam. Fillite, gooto gooto. وتبعث في نفسي الأمل، التفاؤل. Ko ɓe lanndi ɗo ko fii ko wiyetee tafa'ul. At-tafa'ul, mo tawata ko hamza alal waawi. At-tafa'ul, ko alfagol. Ko ɗum wiyetee e Pular alfagol. Ko enen wiyetee ɗum ko alfaari moƴƴiri. Ɓe inna oo ɗoo Mammadu Ganndo, ɓe alfa fii yo janngo. Ko ɗum wiyetee tafa'ul, alfaari moƴƴiri. Ɓe nganndi mawɓe men ɓen hari hay nayi ɗin ɓe alfantude. Hebbini, ɓe jammange ɗum. Ɓe jammange yenɗi. Ɓe jammange jammooreeji fotuɗi, ko ɗum wiyetee tafa'ul. Ko alfagol alfaari moƴƴi, ko ɗum wiyetee tafa'ul. Naam, kala ko moƴƴi kon ara ɗo no alfoo ko moƴƴi, ko ɗum waɗi si Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbu tafa'ul. Hari mo yiɗi alfagol ko moƴƴi, wa yakrahu tasha'um. Imo añi su'minagol. Ko woni wiyetee su'um? Ko kasa. Ko kasa wiyetee su'um. Tafa'ul ko alfagol ko moƴƴi. Na yelagol, ko alfagol ko moƴƴi. No wayi wa yelagol, kono yelagol ngol hay maana muɗum haqiqaajo on wontoyi amal. Amal ko yelagol goɗɗum, amma tafa'ul ko alfagol yo ɗum tabi. Naam. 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 Jammitagol, jammitagol e alfagol no seedi seeɗa. Jammitagol ko tuma jamɗuɗaa, jammitoɗaa dorɗe, maa ɗum feko, maa ɗum kaaji, siwa ɗum ko jammitagol, ɗum ɗon dagay. Ɗum e tafa'ul no seedi, tafa'ul on no dagi, jammitagol ngol no ari. Allah daali, "Wala tanabazu bil alqab." Tanabuz bil alqab on haram, amma tafa'ul on ko ila law, oti immorde e alfaari moƴƴiri. Mammadu Jom Barke, ko alfaari moƴƴiri. Wuuroowo, Aamadu wuuri, ko alfagol fii yo wuur. Sifa ɗin piiji wiyetee alfagol ko moƴƴi. Ɗum ɗon non e jammitoyagol ngol no seedi. O Mammadu wuuriijo no jammitoyoo ɗo en. Jammitoyoo ɗo jammoore kaanunde. Ɗum haray gajal. Naam. Tawarrut al asabi. Tawarrutul asabi, ko eɗen anndi kala neɗɗanke no mari hakkille ka ngaandi ga. Ndi ngaandi no mari ga a asaabu. On asaabu no jogodiri e ɗaɗi ɗin, no jogodiri e ɓanndu ndun, no wayi wa si tawi woni ngaandi ndin ko ñiwre nden non. Nden ñiwre ɗon non no jogodiri e ɗaɗi ɗin, korkole ɗen no yaari ga, piɗe ɗe e ɗum on fof no yollondiri fof ka ɗum ko wiyetee asabi. Si tawi woni ɗen a heɓii nawnaare asaabu, hakkille maa ɗin ɗuytoto. Hakkille ɗin ɗuytoto, ko ɗum wiyetee asaabu. Asabu on haray woni ɗaɗi ɗin e ngaandi fof jogondira, woni waawa si tawi mo haɓɓi tun no wondi e nawnaare, nden nawnaare ɗum ɗuyta e hakkille o, ɗen ɗuyta faamu makko on. Naam. وينهارون بسرعة أمام لحظات الحياة. Ko wiyetee yanhaarun. Yanhaaruna on ko ɓe taayay woni. Ko ɗum wiyetee inhiyaar, taayugol. Jooni no wayi wa si tawi woni ɓen, ɗum ɗo hay no tiiɗi haa, kono taayi haa waalike. Ɓee ɗo hay ko yimɓe ɓantiiɓe. Hiɓe développé moƴƴa, ɓe yaari yeeso, ɓe mari pinal. Kono jooni ɓe taayi haa ɓe waalike ka leydi. Huunde jooni ɓe bokka, no wayi wa si ɓe alaa. Ɗum wiyetee inhiyaar. Taayugol nder jama, on waawa tawi woodaa. Naam. Naam. Ko wiyetee tambasiru ko saltingol. Jooni ngal leggal ɗo ngal fuɗi, ngal saltina non calɗi yaara ga, calɗi yaara ga, ko ɗum wiyetee inbisaar. Saltingol. Kono jooni hara on saltingol, ko faandaa e ɗum, ko si tawi moƴƴere nden yaaji haa tawi jooni yaari nokkeeli ɗin fof. Naam. Ayya. En hakkay ɗo hannde ne. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.